Milano. Musidɗo, e jam e kise woni e maaɗa. Haray mi salminii ma an e ɓeynguure ma, kala ko wontirɗa ka laawol aduna. Mi lanndike so tawi tana alaa e maaɗa. Menen ga ko jam woni ga. Yewten fii Milan. Yewten fii Milano. Ko homɓe woni e Milan? Ko honto Milan hikkori? Ko honɗum inni Milan, Milan? Milan noon, fii ɓe anndaa ɓen, ɗum ka nder région Lombardie woni. Ɗum haray toujours ka nder senngo Nord. Milan noon ko kamɓe senndodi. Ɓe nan toon ɓen, meɗen inna ɓe Lodi, ɓe Como, ɓe Bergamo, nawri yeeso. Ɗum ɗon fof ko kamɓe woni haray saare njannde nden, misiide nden no yewtirta noon ka meɗen. Ko kamɓe woni misiide Lombardie nden, ɗum woni Milan. Milan noon haray ka Moodi Mammadu Ɓooyi en woni aflamjo, hooreejo lanɗo maɓɓe on. Moodi Mammadu Ɓooyi en mojobere maɓɓe nden. Haray noon ɗo anndi si innaama jokkere enɗan, si innaama wiimi e hiihi, Milan kadi hiɓe tawa e nokkuuje tawaaɗe e mise ɗen. Woni noon ka senngo ka fedde ɓantal Fuuta Jalo, woni noon kadi ka senngo si yewtaama fii ko rewi kon ambassade on. Ɓay ɗo anndi si innaama Milan, consulat Guinée on ko nder Milan woni. Awa Milan ko nokkuure moolanaande. Si feƴƴi haray mode on, si feƴƴi haray ballon on, e ko pijettiiɗi. Pullo wiimi e hiihi hino wuuri Milan. Milan noon, kala ka nodditaa woo, wonande ma jokkere enɗan, Milan hiɓe nder ton. Milan ko nokkuure anndaa hoore ma, ko fanɗi fanɗi woo, tamƴina e telen 200 haa 250 haa 300. Pullo wiimi e hiihi hino wuuri. Hiɗon anndi noon hiɓe mari mojobere maɓɓe nden. Hitaande bee, hay ko ɓooyaali ɗo, men yehi ka ɓe waɗnoo ɗon fii pottal ko julde, battane julde suumayee nden feƴƴunoo. Si innaama noon Milan, en aray kadi ka tappugol mullere, kamɓe e sukaaɓe maɓɓe ɓen, kamɓe e ga'i maɓɓe ɗin, kamɓe e hooloraaɓe maɓɓe ɓen, ñeeñuɓe maɓɓe ɓen. Haray noon si innaama Milan, ɗon anndi hooreejo on ka mullere maɓɓe woni wo ko coach maɓɓe on, woni ko honno e ñeeñuɗo maɓɓe on, jooma pehe maɓɓe on, ɗum woni ko Moodi Ibrahima Bari. Woni kanko mo ɓe inta on honno e ko Simeone, kaa ko Antonio Conte, ko Thiago Motta, kaa ko Pioli. Mi annda, piihun gootun hilan anndi e mum. O ɗo kanko, wonaa o Kaba Diawara. Laatoto noon ɗum Bergamo ɗo le 17 août 2024. Ɓay wo kanko Moodi Ibrahima e kamɓe Moodi Mamadou Ɓooyi, ɓe aray ɓe addora yimɓe maɓɓe ɓen, ɓe aray ɓe addora ga'i maɓɓe ɗin, sukaaɓe maɓɓe ɓen, ñeeñuɓe maɓɓe ɓen, ɓe holla wo rowani 2023 Bergamo, 2023 Verona, ɓe yahuno haa ka hoore fello dow, haa ka hoore weeyo dow, ɗum woni ka final. Allah waɗi tawi ko ɓe Brescia ɓen, kawtal maɓɓe naɓori. Kono noon e ngol ɗo, wo hiɓe arde, wo warge ɗe, coupe on kaka maɓɓe hootata, wo trophée on kaka maɓɓe woni hootirde. Ɗum ko non wonirta, est-ce que ɓe waaway fennude Bologna? Ɓe waaway yeddude Forlì? Ɓe waaway yeddude Modena? Kaa ɓe waaway yeddude e Treviso? Kaa ɓe waaway yeddude Brescia? Ɓay Brescia wo innuno holluno ɓe ɓe no waawi ɓe. Taw noon ɓe waaway kamɓe kadi arde wo ɓe waɗa ko ente kon vengeance maɓɓe on, revanche maɓɓe on, vendetta maɓɓe on. Ko hikka waawata wonde. Ɗum noon haray laatoto. Ɓay ko saati kon hino laati le 17 août. Ɗum ko Bergamo waɗata. Haray wiimi en heehi, denndaangal musidɓe men ɓe Milan, denndaangal Pullo, denndaangal Guinéenjo. Haray no habba e nden ñalaande ɗo, le 17 août, Bergamo. Mi wanna on laawol ngol. Mi wanna on noon kadi haray tonngooɗe, ɗum woni numéroji hoore e maɓɓe ɓen kamɓe Milan, Moodi Mamadou Ɓooyi en, e kala wonɓe ɓen ka mojobe maɓɓe. Fii kala faaloyteeɗo tawtude ɓe nden ñande, fii mullere nden, fii feƴƴingol ñalaande meɗen, fii feƴƴingol, fii jonnindirgol juuɗe. Ɓay ko mo hittini fii hoore muuɗum, si fii mum hitta. Haray au passage, eɗon anndi kadi, haray pottal fii ƴakken tew, ko kamɓe ɓe Lodi ɓen, kamɓe noon Lodi e Milan ɗon, ko kamɓe woni kawtal. Haray hay pottal fii ƴakken tew hiɓe ton, wo ɓe aray ɓe addana en tew ngu ƴakken e nder muuɗum. Laatoto, ko ɓay ma laato. Milan jonni on fof, wota mo yejjutu, wota mo tultu. Ɓay menen, min tultata, e Milan ɓen, ɓe tultata, le 17 août 2024, Bergamo. Ranen ɗum. Allah sanke. Fuuta Jallo, ko toon min jeyaa. Mi yeggitaali Fuuta ɓay ko toon.